fof e inde mum e yettode mum eɗo wawi won eno woniri fof min witan ɗo jaam waali jaam weeti jaam ñalli jaam hiiri taniragal alaji jali sana seydi ɗon e région Kolda e alhaji Mamadou Aliou Diengui Bambado ɗon ɗo région Kolda e kala fans club Jali Musa fof salminama e nder oɗo ñalorma miɗen mbiya jaam Allah wonɗo gonɗen fof ayyo kala fansi Jali Musa e giɗo Jali Sana Seydi e alhaji Mamadou Aliou Diengui Bambado e Aliou Sana Seydi e ceerno am jinnaɗo am kala giɗo mum salminama ɗo oɗo salamu ñalowma komin Jali Musa Bambado e salminta on e moƴƴo Habibatu Seydi okay. Tigi andi Diengui Bambado haali o wi si hoddu eɗo jogii needi yeddata ministre makko kolli on woni Sirif Bambado Allah yurma yaafo mo awa si guitar eɗo jogii needi yeddata Ali Farga Touré si guitar eɗo jogii needi yeddata Fadi Seydi si guitar eɗo jogii needi yeddata ko woda e alhaji Jali Sana Seydi on calminama dentangal musidal julɓe fof e kala giɗo fansi gol e club Jali Musa Bambado wiyama jam weeti jam ñalli jam hiiri ɗum noon bisimilla ma jokken golle Jali Musa. Tabarikallah musidal men julɓe oɗon gacci hakke sago Allah sagoji men hemdade jondede min gonɗo e nder mon komin Jali Musa wonko jaggi e daɗe guitaruji ko mbiɗen hoddu tubakoɓe waɗe waɗi jogi e daɗe guitaruji en geltiɗi ha eɗi kacca ɗemgal pular sanne sanne alsilame julɓe fuɗɗandema ɓiɓɓe Afrika Europe Asie kala ɗo ɓi pullo wawi wonde min mbaɗi salamu e ma neɗɗo kala ko heɓi ga aduna eɗo foti yettu Allah e nuraɗo muɗum fawta hen jinnaɓe en jetti jinnaɓe men
sabu anna wurde bona mayde bona hoko ɓuri bonde si wona wasde ñalawma mayo en calmini ɗo ko seeranɓe men e waliyaɓe men e laamu men e aynakoɓe men fulɓe aynakoɓe men ko he Alaji Sana e Jengi Bambaɗo ɓe keɓi ko ɓe keɓi ko ha Allah jeytiɓe ɓe muri jam ɓe murti wonkuji huli gacce suusi gaccal lelima lakara inde de ede heddi e nder sara mbaɗa e musidal meɗen ɗanniyankoɓe fuɗɗandema Espagne Italie Allemagne France America German ha Libya Portugal kala ɗo ɓiɗɗo pullo wawi wonde Jali Musa Bambado salminima